e ɗum ɗon yo mawɗo leydi ndi yaltu tan walla ɓe e ɗeɗon caɗele. Amadou Ba ko goto e mabɓe o haali koye micro Moussa Diagne e Abdou Boy. minen ko woni probléme amen minen ko ɗo min jibina ko ɗo min mawni ay ɗum ko guese amin ɗe min ndemata ndungu joni noon chef de village o arino amen noddi amin réunion wi amen ko tottaɗo ɗo biyeteɗo Ndiaye min eyyi Mamadou Ndiaye min mbiɗum min mbawa rutti arte amin mbiɗum min mbawa noddita amen réunion galle mo min mbiɗum min mbawa eyyi saabu ladde nde gasi oya piwo mo kaytoɗɗa ɗo ko ɗum 300 hectares woni ɗo joni ayi oya boni waɗa guirias joni goɗɗo boni ga ɗo e ko guesa biyeteɗo Maseli woni ɗo joni ko ɗo heddi ɗum timmani temedere hectares Ndiaye ɓi Mouhamadou Ndiaye ɓe totti ɗum ɗo ko 500 hectares ɗo 500 hectares ala 100 hectares hay ala ɗo sakko 500 hectares joni noon maire o ari ɗo min jooɗo mum ayi ɗo ɗo dari ɗen o place mo dari ɗen leysi ke mucciteki ɗo maire o arno min jooɗo mum midi maire o ari ɗo min jooɗo mum a chef de village min mbiɗum min jaɓani min mbawa min ngala komin tottiri anani joni noon ɓe jeehi ha heccenki ɓe totti amin convocation ngaji min jeehi jama joni noon min jeehi jama chef brigade waɗi amin enquête hanki ko sous-préfet min jeni sous-préfet waɗi amin enquête joni noon ɓe mbi joni yaay ko joguiɗo kayiteji liirɗi miɗin toro Allah noon miɗin ñaago ballal immingal gouvernement he gila sous-préfet ha préfet ha ɗo gouvernement on haɗi ha président de la république yo ar walla amin yo ar forto amin min jeeɗa doko min jeeɗa haare komin ɓesa komin joom en jeeɓot min cohlani haade min jeeɗi ko jaam e so noon siko tawi min dañani jaam ko min dañi ko ɗum min ƴettata saabu noon minen ko ɗo min guuri min da so min dañani jaam ko min dañi ko ɗum min ƴettata saabu noon ceɗɗo wiya ko somo boppam Allah guenal du bagnala min hooram ɓuranimi wona mi añima saabu minen ɓiɓɓe amin ɓe ngala lebbi min ngala lebbi ay kaytoɗa ɗo ko fof ko jewdi hikko andungu he witirnoɗo pinjiɗo vaccination witirnoɗo pinjiɗo ujunere nagge a temedere capanɗe fof ko ɗo orata joni sariteji amin jeehi ɓiɓɓe amin fof jeehi jelloyima jamde on tawande hay goto fof ɓe jeehi ɓe jelloyima jamde joni noon min jiiɗi ko miɗin laasa appel miɗin ñaago président o yo walla amin saabi Allah teg hen kosam